en jibinanaama boobo, haray o tigi, si tawi himo waawi o du'a, o innay, "Barakallahu laka fil mawhudi wa shakartal wahibi wa ruzikta barra wa balagha ashudda." Naam. Haray ko ni Nulaaɗo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yamiri en ye yewtere si tawi en jibinanaama boobo. Naam. E Allah waɗu barki e o mo okkaɗa. A yetti okkuɗo on, yo Allah lanɗo gooto on waɗu manngu makko ngun manngu moƴƴere. Naam. Allah waɗu sukayagal ngal sukayagal moƴƴal, naam, o wona aaden moƴƴo. Naam. On du'a ɗon ko jaabotooɗo. Inchallah. Si tawi o tigi jibinanaama boobo. Naam. Ko ɗum ɗo haani waɗde aranun ɗum taw, Seex. Naam. Ɗimmun ɗum, si boobo on jibinaama, ka ɗimmun ɗon ko at-ta'zim wal iqama. Naam. E noddingol ngol e wurnugol ngol. Noddina ka nowru ñaamuru, naam, wurna ka lewru, ka nowru nanuru. Naam. Fii on ɗum hadiisa e Abu Rafi. O wi, qala, "Ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam azzana fi uzni al-Hasan, naam, bun Ali hina waladatu Fatima." Naam. O wi, o yi'i Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam no noddina ka nowru Al-Hasan, ɓe wurna ka nowru ñaamuru, ɓe darna, ɓe wurna, noddina ka nowru ñaamuru, ɓe wurna ka nowru nanuru. Maana wurnugol ngol, Ustaz? Yani ko ɗum woni nde darnugol ngol. Eyo, naam, naam, naam. Ko ɗum ɗo woni wurnugol ngol. Naam, naam, naam. Darnugol ngol. Naam, inchallah. Ko noon woniri, Seex. Ko noon, e no jeeya e hadiise mo Imam Bayhaqi fillani en ka Sunan. Naam. E anil Hasan bun Ali. Naam. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, Nulaaɗo Muhammad Hasan bun Ali o filli Nulaaɗo maaki, naam, "Man wulida lahu mawludun fa azzana fi udhnihi al-yumna, naam, wa aqama fi udhnihi al-yusra, lam yadurruhu ummu sibyan." Naam. Ay arrihu alladhi tu'ridu, yani lil waladi hina ittiba al jinn. A faami? Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, wondema si tawi julɗo jibinanaama boobo, o noddini ka nowru ñaamuru, o darni ka nowru nanuru, hendu jinna nangata boobo. Allahu akbar. Ɗo kadi ko neema molnaaɗo, Seex. Neema molnaaɗo. Ko ɗum waɗi Abu Musa al-Ash'ari, naam, kan kadi o sifi, o wi wo ɓay o jibinanaama, hina wulida lahu gulamu fa ataytu bihi nabi sallallahu alaihi wasallam fa sammahu Ibrahima wa hannakahu bi tamratin, wa da'a lahu bil barakati, Allah, wa dafa ilayya. Allah. Abu Musa al-Ash'ari. Naam. O wi o jibinanano boobo, o ƴetti boobo on, o addi, o jonni Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. O weltiniri Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam. On tuma noddini ka ñaamuru, darni ka nanuru, naam, ɓe waɗi tamaro. Naam. Si tawi o ti noddini haa gayni, oɗo mannike ko ɗum ɗo woni toɓɓugol ngol, naam, ɗum wonaa winndugol nasi. Naam, naam. Inna no jonnude boobo on. Naam. Mais ɓe sabbo waawa winnda nasi. Ko ƴettugol tamaroore, waɗa ka ɗakkude boobo on. Naam. Tawa ko ɗum ɗon boobo on atti mo innde. Naam. Ma si tamaro alaa, waɗa katum sukkar, ɓuɓɓina kun seeɗa, waɗa ka tonoy. Jaaraama. Si ɗum ɗon kadi alaa, o tigi waɗa, si tawi mo jogii zamzam, o sintina. Naam. E si boobo on fuɗɗo muynude. Naam. Haray ko ɗum ɗon woni toɓɓugol boobo on. Ɗum ɗon wonaa winndugol nasiki. Naam. Ɗum ko noon, Seex. Naam, ko noon o toɓɓirte. Ɗum ko noon o toɓɓirte. Naam. Haray ko noon on tuma o sifi wo Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko noon warri boobo on, du'i yo Allah waɗu barke boobo on, jonnitimmi boobo on. Naam. Abu Musa al-Ash'ari ko ɗum o filli. Allah. Ɗum ko ni woniri. Naam. Ka tammu, ko honɗum oya ne'oowo on haani, Seex? Yaani jibinanaaɗo. Ko halqu ra'sil mawlud, yaani ko fembugol sukundu ndun. Ɗum ɗon e no yiɗaa innugol boobo on, ha, ñande balɗe 7. Naam. On faami? O tigi ƴetta, si tawi o fembi sukundu ndun, naam, o ndaara si ko kurunɗan kaŋŋe ma si ko mbuuɗi ko fotata e muɗum, o sakko fuqaraa en, on tuma o iroya sukundu. Naam. Haray ko noon haaniri. Naam. Wonaa ƴettugol sukundu ndun, inna no ƴettude mara. Ɗum ɗon moƴƴa. Naam. Haray wonaa noon. Ko ni o tigi haani, ko ittugol leeɓi hoore ɗi, fembugol ngol nden ñande, naam, tiiɗinay guri hoore ndi. On faami? E kelɗinay ngaandi ndi. Naam. Ko noon kañum kadi moƴƴinay gite ɗen. Naam. Ko noon kadi e kine ɗen ɓurtay tiiɗude, naam, nanɗe ɗen moƴƴa. Naam. Haray Ko ni Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam waɗirno, ko ni ɓe yamiri en e waɗu seeɗa. Naam. Ɗon noon, Oustaz, haray gorko o suddiiɗo o fof mum fembete? Haray gorko o suddiiɗo o fof mum fembete ka. On jaaraama. Ɓe fof ɓe fembete ka. On jaaraama. Naam. Haray ko ɗum. Naam. Sabu Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam no woodi ko ɓe haɗi toon ka fembugol. Naam. Naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil qazai. Naam. Wa huwa arba'atu anwa. Naam. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam no haɗi e ñeñugol, naam, ƴaƴugol. Naam. Ɗum ko façon nayi. Naam. An yuhliqa min ra'sihi mawadi'u min huna wa huna. Aw an yuhliqa wasatu wa yatruku jawanibahu. Aw an yuhliqa jawaniba wa yatruku wasatu. Naam. Aw an yuhliqa muqaddim wa yatruku muakhir. Naam. Ko yimɓe ɓen woni e waɗde kon, Seex. Femba sera. Ma femba pelette, fembira ɗo, fembira ɗo, fembira ɗo, fembira ɗo. Acca cubbo cubbo e hoore nde. Naam. Ma femba ka hoƴƴudu tun, acca yeeso. Naam. Ma femba yeeso, acca ka hoƴƴudu. Ma femba dow, acca seraaji ɗin. Ma femba seraaji ɗin, acca dow. Naam. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam no haɗi wonɓe ɓe maaki ɗum moƴƴa. Allahu. Ɗum ɗon on aray wonaa non fembirde. Allahu. O tigi, si tawi waɗi ɗum ɗon, boobo on ko yo inne innde moƴƴere. Naam. Mata yusammal walad. Naam. Ɓe wi'i hadiise Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam. Ɓe maaki, kullu ghulamin rahinun bi aqiqatihi. Tuzbahu anhu yawmu sabi'i wa yusamma fihi wa yulagu ra'sahu. Naam. Ɗum ɗo ko ɗum ɓe maaki kan général. Allah. On faami? Paykum be paykum. Si tawi jibinaama, naam, haray no sabba innde nde. Naam. Hirse ñande balɗe jeeɗiɗi. O inne, o fembe, o ɗaɓɓane innde moƴƴere. Naam. O inne. Naam. Jooni noon, ma yustahabbu min al asma'i wa ma yukrahu, Seex. Ko honɗum ɓura yiɗeede e inɗe ɗe, ɗe haanuɗen innude ɗe? Ko honɗe woni añaaɗe? Naam. Ɗum kadi ɗen haani anndude ɗum. Naam. On faami? Abu Darda mo filli Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, naam, innakum tud'auna yawmal qiyamati bi asma'ikum wa bi asma'i abaikum, fa ahsinu asma'akum. Allahu akbar. On nodditiroyte yawmal qiyamati inɗe mon ɗen, ma inɗe baabiraaɓe mon ɓen. Naam. Moƴƴine inɗe ɗen. Naam. Ko ɗum waɗi, wonaa ya innu a innitiray wonɗo o wonɗo. Naam. Mawɓe men ɓen no jogii sabuuji moolanaaɗi, Seex. Pellet. Hay si ɓe huwwondiri e goɗɗo, kala no innetee, hakke ko ɓe yiɗi mo, ɓe jonnay mo innde. Jooni noon, e l'islam on no woodi inɗe goo ɗe islam on yiɗaa yo julɗo innu. Naam. No woodi inɗe inneteeɗe, koye oti watta yiile ɗum. Naam. Sabu Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naam, ɓe maaki, inna ahabba asma'akum, naam, ila Allahi azza wa jalla Abdullahi wa Abdurrahman. Allahu akbar. No woodi nokku goo kamɓe maaki, ma ubbida wa hummida. On faami? Naam. Ko ɓuri moƴƴude inɗe ɗen fof ko Abdullahi, Abdurrahman, maa ko wi'a Ahmadu, Muhammad. On faami? Naam. Ɗen ɓuri moƴƴude e inɗe ɗen. Alhamdulillah. Jooni ko ɗen ɗon julɗo non haani suɓaade. Alhamdulillah. Wonaa wondema ko façon kala ko o tawi, ma o inna, ma o innitira wonɗo o wonɗo. Naam. No woodi innitirteeɓe, no woodi ɓe innitirtaake. Ɗum sen ari ɗon yewtoya e ɗen inɗe, Seex. Naam. On faami? Haray ko non woni. Non woni. Sabu Ibnu Umar mo filli, o arno ka Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naam, tawi himo inni boobo makko on Asiyatu. Naam. Asiya. Fa sammaha nabiyyu Jamila. Allahu akbar. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam inni mo ko Jamila, wonaa Asiya. Naam. Anndi Asiya, asa. Min al asa, aray, inni yedduɗo. Mo saareedo. Jooni noon, Nulaaɗo inni ko yo innu mo Jamila. Jamilatu. Ɓe sansi innde nde. Allahu akbar. Ko noon kañum kadi, goɗɗo o innuno ɓiɗɗo makko on Harb. Ɓay ko ɗum Arabu ɓen tawi, ɓe intira e sanamuuji maɓɓe ɗin buy. On faami? Awa, Nulaaɗo maaki o, jooni innu mo Salama. Salama. Allahu akbar. Oya on inni ɓiɗɗo mum Zaniyatu. Nulaaɗo maaki ko Rusda. Rusda. Oya innuno ɓiɗɗo mum on Husnu, suno. Nulaaɗo maaki bal Sahal. Allahu. Oɗo ko Sahal innete. Allahu. Innu mo Sahal. Wala yajuzu tasmiyatul asma'ul mukhtassa billahi aidan. Inɗe hertaniiɗe Allah no ton, ɗe julɗo innata Cheikh Ahmad Julde. Naam. Wano Al Ahad, gooto, ɗum ko Allah. Allah. As-Samad, goɗɗo innata ɗum, julɗo innata ɗum. Al Khaliq, Ar Razzaq. Naam. Ɗum anndi enen, hay Abdourazak ɓe innay tun Razak. Naam, ɗon ɓe senda. Ɓe senda. Sendetaake. Naam. Si tawi woni oti ko Abdourazak, a innay mo Abdourazak. Wona a inni mo Razak tun. Si ko Khaliq, a innay Abdul Khaliq. Naam. Si ko Samadu, Abdul Samad. Naam. Si ko Ahad, Abdul Ahad. Naam. Kono me watta Abdu on, a innata ndeɗa tun. On faami? Ko noon Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe haɗi inɗe goo kadi, Cheikh. Naam. Wano innugol o tigi Aflaha. Malaama. A nani? Jooni, si tawi goɗɗo ari, o landike ka nder suudu ton, naam, Aflaha no ton. A inni Aflaha alaaga. Anndi o inni Malal no ton, a wi Malal alaaga. Naam. Anndi noon, Allah daali, "Wa laqad karramna bani Adam." Naam. Ɗum ko bani Adam ko renti ɗum. Naam. "Qul khayran aw liyasmut." Naam. Ko ya wowlu ko moƴƴi, sona ɗum accu ɗum e waɗugol ko boni ko. Naam. Ma deƴƴa. Naam. On faami? Naafi. Naafi tun. A innata ɓiɗɗo ma Naafi. Puisque goɗɗo landike on to Naafi woni, a inni Naafi alaaga. Naam. Anndi hara ɗon kadi woni problème. Ko noon Rabah, Yasar, ɗiɗon fof. Naam. A innata innde ma, julɗo innata kadi innde sanamuuji. Innde leɗɗe, innde kaaƴe, innde sanamuuji. Naam. Abdul Uzza en, wano Arabuɓe innayno Abdul Kaaba. Ɗum ɗon fof. Ma sana ɗum Abdul Nabi. Inna yiɗa yiɗi Nelaaɗo ha inna ɓiɗɗo ma on Nabi. Abdul Nabi. On anndi woɓɓe ɓe innay Nabi. Nabi tun. Naam. Ɗum ɗon laayi. Itta ɗum ɗa. Itta ɗum ɗa. Ɗum dagotaako. Ay, Abdul Nabi dagotaako. Naam, jaaraama. Ko noon kañum kadi, jammooje ɗen, l'islam kadi yiɗa. Naam. Jammooje goo no toon. Naam. Moƴƴa fes. Allahu akbar. Goɗɗe ɗen noon, hino moƴƴi. Naam. Kono goɗɗe goo no moƴƴi, goɗɗe goo moƴƴa. Naam. On faami jammooje ɗen. On faami? On jaaraama. Amma innde boobo, si tawi woni Allah lanɗo gooto on waɗi julɗo on e sonna mum, ɓe jibinanaama, ko gorko on jogii haqqe doole innde boobo. Naam. Gorko on jogii haqqe suɓagol. Hay so diisinike, wonaa yo debbo on innu ko maa ko wi'i kon tun. Naam. No heɓude problèmeji buy e ñande innde boy bobi. E debbo goo inna, min, si Allah jaɓi ko menen sana ɗum mi sali. Ɗum ɗon on yewte kan gere, gere ha. Wona gere fii. Wona gere molana ko lanci. Min on ko ma on innitire huunde kaari. Ko baaba on fewjodata on. Ɗo e innde boobo on, hara on fewjodi, oti jokki fewjoore gorko on. Naam. Ko gorko on jogii doole e telemma ɓiɗɗo on. Naam. Ko noon l'islam on yamiri. Naam. Tawi ko ɗum waɗi si tawi innete ko benkaarijo. Naam. Goɗɗo innetaake ɓii yumma mum, ko ɓii ben mum. Naam. Faami? Sabu Qur'aana no yeeti en ɗum ka Suratul Ahzab. Qala ta'ala, "Ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah." Naam. Ha? Naam. Nodditire baabiraaɓe maɓɓe ɓen, ko ɗum ɗon ɓuri wonde nunɗal kam. Naam. Allah tooñata. A faami? Wala yajuzu lil abi an yulaqqiba al walad bi alqabin zamima. Tagotaako kadi baaba on, o ɗaɓɓana ɓiɗɗo on jammooje bonɗe. Allahu akbar. Wano si tawi woni paykun kun ko daɓɓum. O wiya, "He, ndaɓɓu ndaru. Ari ɗo ndaɓɓu ndaru." Ɗum anndi woɓɓe ɓen, ɗum fof no waɗde Cheikh Mani. Naam. Ndaɓɓu ndaru ari. Wona ya innu ɓiɗɗo ma on ndaɓɓu ndaru. Naam. Al qasir. Ma si tawi yitere goo moƴƴa, he fula yitere ari ɗo. Naam. Wona ya innu ɗum fes, ɗum ɗon kadi la yajuz Cheikh. Ko noon kañum kadi, ma si ko laƴo, wona ya innu mo, he. He, belso ɗo ari ɗo, laƴo o ari. Naam. Na ɗum fes. Na ya innu ɗum, ɗum dagotaako. Sabu Allah no daali ka Suratul Hujurat, "Wala tanabazu bil alqabi." Woto on bugondir jammooreeji. On faami jammooreeji bonɗi ɗi. Naam. Ɗum ɗon haray, ko ni woniri Cheikh. On jaaraama. Tayyib. Naam. Si wi ɗon, innde boobo on, Imam Bukhari no filli. Naam. Ko Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadisi mo yewtunoɗen naane, ma'al ghulami aqiqatun fa ariqu anhu daman. On faami? Naam. Ko noon ɓe maakiri kañum kadi, e itton sukununu, ɗum ɗon fof ko sunna. On faami? Naam. Woɓɓe ɓen no inni ko waajibi, woɓɓe inni ko sunna. Allah. Woɓɓe inni haray ko waajibi ma sunna. Naam. Ko ɗum ɓe yewti e ton. Haray ɗum ɗon on no hakkunde muɗum. Naam. Est-ce que on faami? Naam. Awa. Ko ni woɓɓe ɓen, ɓe wi fii honɗum? Sabu boobo on, naam, ko innde nden nodditiroyte. Naam. Janngo. Janngo. On faami? Ɗum ɗon haray o tigi no waɗɗi ɗaɓɓangol mo innde moƴƴere. No woni. Ko noon ɓe inniri. No woni. On faami? Awa. Kono karamokooɓe ɓen fof inni tigi tigi innde boobo e no yiɗa, yo tigi ɗaɓɓu innde moƴƴe, ko mustahab. Naam. Ɓe inni noon ko ɓura yiɗeede e ñalaaɗe ɗen fof, Seex, ko yawmu saabi, naam, ñande jeeɗiɗi. Fii ko nden ñande ɓura yiɗeede. Fii on ɗum li hadis Aisha radiyallahu anha. Naam, naam. Qalat aqqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil Hasan wal Husayn, naam, yawma saabi. Wa sammaha huma, wa amara an yumata, wa an ru'usahuma. On faami? Naam. Al adha. Naam. E wi, ko ɓuri moƴƴude e innde boobo nde, naam, ko ñande balɗe jeeɗiɗi. Naam. Jooni noon, ɗum ko problème moolnaaɗo. Naam. Parce que on anndi yimɓe men ɓe, jiɓa e moolanaaɗo no woodi ɗo. Naam. Woɓɓe ɓen anndaa ñalaande nden ko on to onde tuma naatata. Naam. Ko onde tuma fuɗɗoto. Naam. Ɓe anndaa hay si tawii heɓaama jemma, wano jemma hannde e juma ni, naam, boobo jibinaama. Naam. Kamɓe ɓe innay ko hannde e juma woni goo. Naam. Jemma on le ko jemma yawmu sabti. Naam. Comme faami? Naam. Ko ɗon woɓɓe ɓen woni e lootondirde, woɓɓe inna ko jeetati, woɓɓe inna ko jeeɗiɗi. Sabu anngal faamugol naatondirgol ñalaaɗe ɗen. Naam. Est-ce que on faami? Haray e ɗum ɗon julɓe no haani faamude ɗum ɗon kadi. Naam. Kono noon, o balɗe jeeɗiɗi ko mustahabbu. Naam. Kono taqiidi on, yawmu saabi, naam, wi'aaka ko ma nden ñande tun. Naam. Seex. Ɗum ɗon ko ala wajhil istihbab. Naam. Kono yiɗaa. Naam. Wa illa falaw dhabaha fi yawmi rabi awi thamini awi al asir kaza, ajza'at al aqiqa. Naam. Est-ce que on faami? On faami. Si wonaa ɗum, hay si ko ñande nayi. Naam. Hirsuɗaa, innuɗaa anni ke boobo on, a inni boobo on, ma jeetati, ma ñande jeetati, ma ñande balɗe 10. Naam. Ɗum ɗon fof no waawi yonde innde nden, haray no selli. Naam. Ella wa ala. On jaaraama. Yuridu llahu bikum al yusra, wala yuridu bikum al usra. Naam. Allah ko newen nden faalana en, Seex. O faalanaaka en e satteende. Naam. Ɗum ɗon ko sunna. Yiɗaaɗo li zakari wal unsa. Naam. Ala sawa. Naam. No fota ter. Illa ɓe inni, e si tawi ko gorko, no yiɗaa al ghulamu satani. Naam. Dammi ɗiɗi. Naam. Fii gorko on. Fii gorko on. Naam. Si tawi debbo on, dammol. Naam. Si no newi. Ko haray ko noon. On jaaraama. Ko ɗum ɗon haray no yiɗaa. Est-ce que on faami? Haray ko ni woniri ɗum ɗon. Jooni noon, l'islam on, e hakkunde debbo e gorko, naam, gorko on jonni doole ɗen. Arrijalu qawwamuna ala nisa. Ɗum waɗi, si tawi wiyaɗa e dammi ɗiɗi, si feere no woodi. Naam. Est-ce que on faami? Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'di. Naam. Sabu ko Allah ɓurdindini ko. Naam. Si Allah ɓurdindini, wona ko enen kadi ko noon jokkirte. No woni. Wa bima anfaqu min amwalihim kadi. Ko, yani ko gorko on woni joom galle on. Naam. Kanko woni e dépense on ɗum on. Naam. On faami? Haray wattango yiili noon. Ɗi innde boobo o hirsugol. Kasari, karahiyatu kasru azmul aqir. Naam. O helugol ƴiye ɗen, dammol kol, ɓe wi moƴƴa. Naam. Ko yo tigi taƴu ka jokke. Fii honɗum? Ɓe wi e sabu, bal yuqta kullu azmin min mufassilihi bila kasri. Est-ce que on faami, Seex? No woni. Ko yo o tigi ndaaru ka jokke. Naam. Taƴita, wonaa yo tigi soppu to hela ƴi'e ɗe. Puisque ɓe ɗon ɗe helataake. Woɗe helataake. Ok. E sabu Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki e hadisi selluɗo: "Wa kulu wa at'imu wa la tuksiru minha azman." Ñaame, neemine, okkore. Kono noon, wata on taccutu ƴi'e ɗen. Enen noon, fof taccitete ɗon. E wi fii honno, sabu na jaka ɗum no tawa li salamati aada il mawlud. Ko ɗum walloyta ƴi'e ɗen. O tigi sana ɗum si taccitaama, paykun kon heɓoyay jokkule, heɓoyay ñaw bongu ƴi'e ɗen. Naam. Faami. O tigi haray o heɓoyay piiji bonɗi e ƴi'e ɗen. Allahu. Ƴi'e ɗen ñawoyay. Ok. Ko ɗum ɗon, ko ɗum woni faayida mum on. Ok. On faami? Naam. Haray ko ni woniri fii mum, Cheikh. Awa, on jaaraama fota, Oustaz, min weltanike on, min jarni on fota. Hannde kadi on addorani en mawdu labaaɗo mo tawata oɗo kañum kadi labegol makko ngol no tiiɗi moƴƴa. Haray no woodi buy annduɓe dammol kol hirsante boobo on. Kono ƴi'e ɗen haray no huttirte non. Ɗum kadi no haana reeneede e mum fii wata battino e boobo on ko boni. Haray ɗum ɗo tigi tigi on buy on ɓeydi ɗum ka mawdu ɗo moƴƴa. Ko ɗum waɗi onon ɓe wonɓe e jentaade City FM, hiɗo weltana fota, eɗon jarna moƴƴa. Hannde kadi on ɓeydike ɓeydande labande. Naam, Oustaz, haray kontinani en mawdu on no laba moƴƴa. Haray on tuma Alaji en ɗo kadi hiwroto jama on, ɓe salmina ɓe, inchallah. Inchallah. Naam. Jooni, Cheikh Oumar Julde. Naam. Telemma o, innde boobo on, dammol innde boobo on, Naam. e layya on nafsu shay. Allahu akbar. Ko gootum, Cheikh. Allahu akbar. An yakuna umruha sana wa dakhalat fi thaniya, naam, awi thalitha. Allahu akbar. Wonaa yo tigi ndaaroy dammum ko yona hitaande. Inna no hirsude ɗum ɗon. Naam. Ko yo taw hara ngol ɓuri hitaande, yehi ka ɗimmere maa ka tammere. Naam. Wa an yakuna salimatan min al uyub. Allahu akbar. Tawa kadi dammol ko o tigi hirsata kol, tawa alaa ayib. Naam. Hino dagoo gelooɗi, hino dagoo nagge e dennabo. Ɗum ɗon fof yajuzu. Sa heɓi feere no dagoo. Ok, ok. Yajuzu al ibli wal baqar fil aqiqa. Allahu akbar. No dagoo kañum kadi. Ok. Wano ɗa non. Yustahabbu, e no yiɗa kañum kadi, azabi, yani hirsoowo on. Naam. Jonnaaɗo ɗaɓɓa innde boobo on. Naam. Anndi ɗen jogii problème, enen no manoto ɗum ka juuli. Innaama ka juulirɗe. Jooni hawa ɓen inna yo ɓe ittu wonɗo e daginoyde. Ɓe ndaara mo anndaa fes. Immo yaha hirsa. Ara jannga hirsa. Tawa hara ɗum annaaki. Tawa hara annduɓe no toon. Faami? Naam. No duwa ndaareede annduɗo no hirsirte. Naam. O tigi hirsa. Jaaraama. Hirsugol ngol. O tigi inni, "Bismillahi, Allahumma laka wa ilayka, hadha haqiqatu fulan." Alhamdulillah. Ɗum ɗo no moƴƴi. Alhamdulillah. "Bismillahi, Allahumma laka wa ilayka, hadha aw hadhihi haqiqatu fulan." Naam. Faami? Naam. Ɗum ɗo, o tigi jantike innde Allah. O inni ɗum ɗo ko innde kaarijo. Naam. O wowla innde nden. Naam. Ko ɗum haani e daginoowo on. Naam. Ko ni ɓe inniri, Cheikh. Naam. O wowla innde. O wowla innde e boobo on. Naam. Faami? No woni ɗum. O jokki kay no inni, "Bismillahi, Allahumma laka wa ilayka." Si ko debbo, "Hadhihi haqiqatu fulana." Si ko gorko, "Hadha haqiqatu kaarijo." Ɗum ɗo ko dennabo kaarijo. Naam. Faami? Naam. "Bismillahi, Allahumma laka wa ilayka." Boobo on maakama huunde kaari. Naam. O tigi o sifo ɗum ɗon. On jaaraama. Haray ko ni woniri. On jaaraama. On faami? On jaaraama. Amma lislaamu on, piiji buy no woodi ko lislaamu ari, bontinaali koy ko yimɓe ɓen woni faama, Cheikh. No woni, Oustaz? E telemma affaire ɗi piiji buy, hiɗen defa, waɗa sadakaaji e piiji, façonji, ɗum ɗon fof bona, Cheikh. Naam. L'islam hino dagini alqira go'o. Ɗum ko ñiiri koɗo. Naam. On faami? Si a heɓi koɗo, defa. Naam. Nodda ɓe ara ɓe ñaama. Naam. Ɓe yewtida e koɗo on. Naam. Ɗum no dagi. Naam. A tuufa kañum kadi. Ɗum ɗon kañum kadi l'islam no dagini ta'amu tuhfa. Ko honɗum woni ɗum? Ko ñaamete zuwar. Naam. On heɓi ɗo, woɓɓe rewi ɗo. Haa gayni tun defon jonnon ɓe. Ɗon kadi l'islam no dagin ɗum. Alhamdulillah. Non kañum kadi, alkhurs. Si o ti jibinaama, boobo ma, a jibinanaama nden ñande ɗa welti. A defi ɗon a inni a reñaama, mo jibinanaama boobo. Ɗon kadi ella alaa nden ñande. Inchallah. Alma'aduba kañum kadi, ɗum ɗon kañum kadi no dagi. Yani goɗɗo nodda da'awa. Jama defa, okkora ɓe ñaama. Ya jus. Alwalima ka jombere, beera defugol. Seehe no dago. Allahu akbar. Al aqiqa, ta'amul mawlud, ɗon kañum kadi ya juusu. Yimɓe ɓen, no ɗumanni, ko woni tun. Ko piiji no wona e warrireede no. Ko ɗon boni. Kono l'islam o añaa defangol boobo mo waɗa sadaka. Kono o yii affaire o, ko wona e waɗede nde concure seehe. Fawindire, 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 holla yimɓe ɓen fof. Sooda piiji ma goɗɗum ñawle ɗumanne. Ko ɗon wonɗen e ɓurtinde. Si tawino en ɓurtinano kan, amma defugol haa gayna jama on mooɓo nafo, inna yo Allah wurnu waɗa, boobo waɗa barki, ɗum bona. Ko ɓurtingol ngol boni. Aray ko yimɓe watta yile ɗum. On jaaraama fota. Ñande balɗe 7. Jooni mi gaynto ɗo. Awa, inchallah. Ko noon kañum kadi alghadira. Ya juusu. Ñaamete cuule. Foti ko debbo, foti ko gorko. Sunningol, si ɓe defi ɗon ɓe noddi yimɓe, Islamu kondena ɗum. On faami? Ella o alaa e mum. Alwadima kadi. On faami? Ɗum ɗon kañum kadi, no dago. Ñaamete artuɗo. Goɗɗo iwi honno, e ɗo ɗe honno, voyage. Mo alaano ɗo, gila neeɓi o ari, defa, fof ari iwragol mo ñaamete ɗon kañum kadi. E ɓayi mo iwi voyage, ella o alaa ɗon kadi. Alwakira kañum kadi no dago. On faami? Si o tigi darni suudu haa gayni, o noddi jama o defi. Ta'amul bina ya jus. Ɗum ɗon kadi bona. Nayi o yimɓe inno, ɗum ko biday ma ɗon, ɗon on moƴƴa. L'islam kondena ɗum kadi. Ñaam cuule ɗen kañum kadi bona. On faami? Sunningol ngol, debbo o, gorko o, l'islam no yamiri sunningol. Allahu akbar. On faami? Ko woni tun ko qatu al ulfa. Ko hoore e hoore, wona pooɗugol bippita. Sunnina façon sunninooɗi ni fof. Kono l'islam aña waɗugol sunna e gorko e debbo. On faami? Ko ni woniri kañum, Cheikh. On jaaraama. Ko noon kañum kadi. Si o tigi naati l'islam, o tigi o sunninanoo ka, islam no yamiri o tigi sunnini. On jaaraama. Haray ko ni woniri e telen ma fii te o boobo ko On jaaraama. Yewtuɗen ɗo, Cheikh. Awa, inchallah. Haray on jaaraama, min weltanike on fota. Yo Allahu subhanahu wa ta'ala on yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude e joddi. Amiin. O yoɓa en fof ko ɓuri e moƴƴude e joddi. Haray hiɗen weltano jama jentiiɓe ɓen. Hiɗen weltano wonɓe e wallitaade ɓe, min weltanike on. Haray on anndintini en ɗo hannde kadi ko laba, ko mari nafoore moolanaande. Haray jama on ɓeydike moƴƴa. Ɓayru no woodi buy, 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 buy. Hara tigi tigi on ɗiɗo ɓe faamaaɗi few. Kono alhamdulillahi ɗo faamon heɓike. Haray tigi tigi on min weltanike on, min jarni on. Yo Allah subhanahu wa ta'ala moƴƴina o jaɓana en nde. Haray hiɗen hewtina honno micro on, honno mawɓe men ɓen, ɓe makana en fii ko ko ɓe woni e wallitaade o jama e ɗe lekkele. Haray hiɗe wiya ɓe ko saɗi maɓɓe, ko tooli maɓɓe, inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mi weltanike on foti noon Oustaz Mamadou Julde, Oustaz Mouhamadou Amine. Fii ɓeydonigol fii affaire islam, yewtugol fii diina kan, e julɓe ɓe faama kadi no wonira e galleeji mum, e alhaaliiji ɗi kala ko fewnditi. Et puis yo innde boobo ko wona wiyeede, wona lewtondireede. Maanaa wano ɓe maakiri ni, ɓay nafaqaaji ɗi fof ko sadaga, sadaga wuurɓe ɓe e mayɓe ɓe fof, tentiniri boobo jibinaaɗo. Weltorin ɗo fota kala heɗiɗo kadi kala ko woniri e aduna o, haray ɓe weltani mo ko heɗiti kon. On jaaraama. Mo kala o naftorɗi waajuuji ɗo. Inchallah. E ɗum ɗo ko faayida l'islam moƴƴa noon. Weltori fota kadi argol meɗen ka City FM ɗo, fotta ɗo yewta fii alhaaliiji aduna e laakhara. Donc ko ngurndan ɗan ko tora ɗum ko yo Allah okkore moƴƴere yini aduna e laakhara. Inchallah. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Donc menen kadi ko mi wiyete Alaji Sayko Amadou Diallo. Menen ko lekkele ɗe men woni e wallirde jama on. Inchallah. No ɓe faamira. Ɗum ɗo kadi no wondi e faayida. Cellal ngal ko ngalu. Cellal ngal ko ngalu. Allahu daali, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Donc, o tagaali banu Adama e jinna sina ko rewa mo. Si tawi noon cellal ngal alaa, hara rewgol ngol noon satti. Hara on tino faandi, faala. Kono hara o taaganaaka o. Hay yahugol hajju o no tawa e tugaale tati yawde hajju ɗe, e anniya o, e njooɓa kan, e cellal ngal. Maana e juulugol ngol kadi, ɗum no tawa. Parce que salligagol juula no ɓuri taamagol juula. Kono woɓɓe anngal mbawdi ndin, hara ɓe waawataa salligaade, hara ko maa ɓe taamoo. Donc, mo kala no yiɗi rewgol Allah no haaniri noon, donc cellal ngal maa ngal tawe. Mi raɓɓinina yewtere nden, ko Aloe Ferox Guinée men ɓe woni e gollidude. Aloe Ferox Guinée ko lekkeele iwɗe Afrique du Sud. Afrique du Sud ka désert de Kalahari. Ko lekkeele e capsule, wonaa ceɓe, wonaa ɗaɗi, wonaa haako. Ko lekkeele wonɗe nafude banu Adama ila ka hoore haa ka teppere. Hay so on tigi jibindina e nawnaare nden, ma hara o fino o tawa e nawnaare nden, ma hara o yanngodi e mayre, o yehi haa o ronki, jooni o faalaama taƴaade. Ko Allah haalani en noon, wata en taƴo. La taqnatu min rahmatillahi. Donc, kala julɗo wonaa yo taƴo, inna jooni kañum yanngike haa jooni, o fi jooɗike ka suudu mum, acciri Allah ko woni o. Tawakkaltu ala Allahi wa kafa billahi wakila. Wakkilo, yalta ɗaɓɓa fi cellal ma ngal. E ɗum kadi no tawa e jihaadi fi sabilillah. Jihaadi fi sabilillah o hannde, wonaa ƴettugol kaafa soppa yimɓe tun. Ma si wonaa fi l'islam wonɗa noddude ɓe, ɓe salo, mo hara ɓe salani mbo wa diina ma kon. Maana jihaadi fi sabilillah ɓurɗo on, hatonjinde hannde ko fii hoore men nde wonki men kin taw. Ko e wakkilano wonki men kin, e no rewiren Allahu. Maana mi raɓɓiɗina ɗon kadi, e meɗen jogii ɗe lekkeele, meɗen centre météo kippe, mi jonna numéro aji téléphone ji ɗin on tuma. Meɗen jogii ɗe lekkeele, lekkeele ɗen ko capsule. Hiɗe nafude yimɓe ɓen fota noon. Buy ari ka men selli guluuji, guluuji. Ɓe wi alhamdulillahi rabbil alamina. Kala nanɗo ɗum kadi meɗen tori on kan on tigi kadi yo aro wi alhamdulillahi rabbil alamina. Si o arata e mo hooli kanko mo selli, yo immi goɗɗo goo ara. On tigi wi alhamdulillahi rabbil alamina e innde makko kanko kadi. Kala nanɗo ɗo, kala ko wonɗa e aduna on, haray annda meɗen jooɗi centre météo kippe Conakry. Meɗen ñawnude, wonaa noon hottagol men woni. Meɗen jogii longorɗe, ko wiyetee longorɗe kon, ɗum ko scanner, machine scanner, ma scanner on, o hollay men nawnaaje ma ɗe gila ka hoore haa ka teppere. Hay so a jibindina e mum, ma a fino tawɗa, ma hara nawnaaje ɗe woni chronique, ɗe yanngodi e ma haa a taƴike. Meɗen ñawnude fof no sellude ken. No mi sifanto on piiji bus ko men woni hawrude e muɗum. E goɗɗi goo kadi meɗen hawrude e mum. Ɗi alaa hay ka binndi amen menen tigi. Ñande o ñande nawnaaje ɗe no fontirde façon goo. Maana no ɗe ardi o, no ɗe ardi si ɗe ari, wonaa men woni hottaade ko machine o non seulement hollata men nawnaare nden. Hollay men kadi ko honɗum e lekki e ñawndata nde nawnaare ɗon. Arɓe ka men fof hay gooto ronkondiraaɗo alaa. Façon ji nawnaaje ɗen fof. Arɗo fof no wiide alhamdulillah rabbil alamin. Yimɓe ɓen jooni no du'anaade men, ma no imminande men yimɓe, ara ka men ɓuri ko menen men woni waɗde publicité kon. Sabu cellal maɓɓe ngal. Sabu faayida on. Mbeɗa ñawnde ko ko wiyetee tension. Ko ko wiyetee tension, hay si on tigi yani o paralysie, hara senngo goo fayida, senngo goo maayi, arɓe ka men fof no immaade. Tension no woodi façon ji bus. Maana ko ko wiyetee prostate kadi. Ɗum ko nawnaaji worɓe ɓen. Kadi hurgo tokooso. Yo worɓe ɓe watta yilla. Kala gorko no jibindina ko ko wiyetee prostate, ko si feeñi e si feeñaali. Kono ko ɓuri ɗude kon feeñoyo tuma on heɓi duuɓi toowɗi seeɗa. Ila ka duuɓi 30 haa yeeso. Bu sentino nayeeɓe ɓen. Ila duuɓi 50 naɓi yeeso. Ɓe inni o 80 e nder 100 worɓe ɓen, haray no jogii prostate. Feeñuɗo. Feeñuɗo kadi, na suuɗiiɗo. Donc, ɗum noon no tampini yimɓe ɓen. Woɓɓe ɓen haray no waɗanaama sonndo, sino ɓe waɗana sonndo jooni, ɓe wata yaltude ka rugo tokooso. Ɓe, ma ɓe haɓe opéré, opéré jooni wonaa yaɓangol opéré oɓe ɓen, kono buy alaa e réussisude ko opération, no tilfaade ngurndan mon ɗan fof. Alhamdulillah rabbil alamin, na mantagol, lekkele amen no ñawnde prostate on, hara opération alaa, pikiire alaa, ƴettugol ƴiiƴan alaa. Ɗe nawnaaje ɗo fof menen pikiire alaa ka amen, opération alaa, ƴettugol ƴiiƴan alaa. A sellay ken, so a selli kadi e bawgal Allah, nawnaaje ɗen alaa e aritude hannde kadi. Ko laabi tati arete ka amen e nder balɗe 90. Ko balɗe 30, 30 mi rek martorta lekkeele ɗen. Mbeɗa ñawnde ko kono miir no wona o prostate. Ɗum kadi non seulement ñawnde prostate on ɓeydaygol ngu, ko woɓɓe hara gorko mum ngun cippike, ma ɗum no faala jiidagol, ki lekki wotti on ki ɓeyday ngorgu ngun, ki ñawnde prostate on, ki ɓeydana faalaaɗo jiidagol. Ko ko wiyetee gastrique kadi mbeɗa ñawnde ɗum ko ɓernde nden ɓoltoto, Hara ti susta ñamde ko lammi ma ko haaɗi. Hémorroïde, ɗum ko reendu yoorata, hurgo njano ngon tetegol ngol yaltoya, ma ngo ronka yaltude. Woɓɓe hay ko ƴiiƴam ɗam si jooɗike ka hurgo njano adoto yaltude. Ɓe ñamde ɗum no sellude ken. Albinos, poode albino ɗum ko puuliiɓe ɓen, ɓe ɓe yawi ɗen, ɓe kadi ma ɓe ñawndo. Guri maɓɓe ɗin ko très fragile, hiɗi ɗewli ha, si ɗi ñawndaka ɗum temmira yeeso e ɓaawo, men no meɗen jogii lekki ala na produit chimique. Ñawnda e guri ngi, ngi sella ken, on ti wonta aade labaɗo, hara ƴiiƴam ɗam no circulde, hara guri ngi no selli ken. E son, woɓɓe kadi hara no niɓɓiti, hara ko ni tun niɓɓitiri, ɗum kadi so mi jonni on produit ɗum kadi on tigi, o wiji, o wujike, o jalba e wonta aade labaɗo. E fatigue de visuel ɗum ko gite ɗen mewɗata, mbeɗa ñawnde ko wiyete asthme ɗum ko siro, mbeɗa ñawnde ulcère, e stretch ɗum ko miijagol ha sikki hakkille ɗen sottu hara sotta, mbeɗa ñawnde début de fibre on fi suddiɓe ɓen, ɓe sikkay ɓe sowi yara ɓe sowaaki. Min jonna e capsule ji on tigi yaltoya kay haani yaltirde ɗon. Ila e lewru aran ɗum ha lebbi 6. Suddiɓe fof kadi no haani arde visite o ka amen, anda si ala on fibre on. Fibre on si janɗoyi ha feƴƴi lebbi 6 haray no landi opération, haray tiiɗi. Mbeɗa ñawnde ko wiyete typhoïde. Ɗum ko tete giɗo ene barmude. Mbeɗa ñawnde e honno wiyete, bolle reedu ɗen, de paracétamol, e graisse de foie. Woɓɓe bolle reedu ɗen kadi si ɗe janɗi, ɗe tampinde ka nder reedu fota noon. Mbeɗa ñawnde ko wiyete palpitation, ɗum ko doppuru, on tigi yahay tun ɗo eɗa hara o doppi. Mbeɗa ñawnde règle douloureuse, ɗum ko suddiɓe ɓen, hara si ɓe yiɗi ella maɓɓe on, ɓe tampay ha, ma ɓen kadi si ella on hara ala taƴude. Ma perte de poids horo ni tun ɓeeɓa. Mbeɗa ñawnde ko wiyete hépatite. Hépatite ko heyre nde woni ñaamaade. Heyre nde si ñaamike, ha hewtoye catégorie ko hépatite A e B. Mi ñawnda e A e B. Si hewtoye C, so on tiitinnaaki haray hewti terminal, ɗum hay gooto wata sellinde. Mbeɗa ñawnde ko wiyete sinusite. Ɗum ko durmaaji ɗin, woɓɓe durmete sellata, ma durmataake fes, ɗum fof kadi ko nawnaaji. Mbeɗa ñawnde ko wiyete rhumatisme, ɗum ko jokkule ɗen. E cancer de sein fii suddiiɓe ɓen. Woɓɓe si ɗi ɗin temmay, boɗo boɗo noon si ɓe heɓi ɓe taƴa ma ɓe opéra. On anndi en ɗiɗi alaa ƴiyal, ɗum fof kadi haray selloyta, si kama menen noon sellay ken, yoora ken. Infection interne ko gaañanɗe ka nder reedu, ma arthrose hara boɓi ɗin ka koyɗe fotti ga ɓaawo no wogondirde, no muusude, on ti wawata jooɗaade feewa, ma daraade juula, ma yaha. E maux de genou, woɓɓe hara koppi ɗin no muusa, hara ɓe wawata wide sina tuggordu. Ɗum fof mbeɗa ñawnde sella ken. E manque de appétit, woɓɓe hara accino ñaamude. Ko ko wiyete diabète. Diabète woɓɓe hara waɗi duuɓi duuɓi. Ɓe sikka sellata, ɓe ina kamɓe ko kalma ma ɓe waɗi ne woɗaaji e woɗaaji. Ɗi woɗaaji fof ko tana maɓɓe. Donc menen ka amen woɗa ala. Si ko ammo diabète mi waɗinte woɗa, ha arta ka deuxième contrôle, min hoolo lekkele ameɗen naati ila ɗon, haray ala waɗa hannde kadi. Donc diabète on kadi mbeɗa ñawnde sella ken, wona ɓuttingol. Ko ko mi wonɗo pop, ɗum ɗo ko ñawnde ha sella ken, wona ɓuttingol. De paracétamol ɗum ko ƴiiƴam ɗam tekkata. E fewndo ɓuuɓol on tigi hara ko kala han o yarata ma o nawna tun o koodoyo ɗon no. Mbeɗa ñawnde ɗum ha sella ken. Cholestérol, ɗum ko ƴiiƴam ɗam wonata e graisse. Ɗum fof min ñawnda e sella ken. Selpas ɗum ko hoore nde muusa toujours. On tigi annda ko muusinta hoore nde, ɓe sikka ko muusu hoore ni tun. Hara ka nder reedu nawnaaje ɗen iwi. 80% nawnaaje ɗen ka nder reedu iwata. Constipation ko reendu yoorata kon. Ɓe ñawde ɗum no sellude ken. E manque de calcium, woɓɓe hara calcium o lanni, calcium woni miiru banu adama ɗum kadi si lanni, fayda hay hawa on tigi kan jaɓoto. Masi ko suddi ɓen si ɓe yani ɗum ko fandi o ƴeeɗen helay. Parce que hara ƴeeɗen ɗaatiri wa poore. Donc meɗen ñawnde kadi moderne. Moderne ɗum ko keeci ɗin, ɓooƴe ɗe woni e muusude. Mi anndini yimɓe fof kala nanɗo ɗum ɗo kadi, so alaa ɗe nawnaaje ɗo fof lintaaɗe, meɗen machine o holla men ɓuri ɗee ɗo. Kono ɗee ɗo men ɓuri wonde hawrude e muɗum. Kala nanɗo ɗum ɗo yon tigi aru, o test o ka amen, meɗen centre émetteur Kippe Conakry. So alaa ɗe nawnaaje kadi, hollu kala mo nanɗa ka annduɗa ka woni, si ko Amérique wonɗa, si ko Asie, si ko Europe, kala ka nanɗa, si ko Guinée ɗo wonɗa, hollitu ɗimmooɓe ma ɓen. Sina ɗum, haray, ɓe tampida e muɗum. Si a hollitiiɓe ɗum, haray ɗa mari baraaji. Ko hollanɗa ɓe ɗum kon. E hino numéro ji téléphone amen ɗin ɗo. Ara noon ko 622 40 59 62 e 624 61 44 33. Mbeɗa mari goɗɗo 666 49 68 63. Mbeɗa mari goɗɗo 654 366 386. Mbeɗa mari jooni goɗɗo hay 625 08 0011. On jaaraama. Donc, meɗen email amen on ko Sayku A Diallo lettre gooto, @gmail.com. Naam. Meɗen mari kadi ko wiyetee site web, ɗum ko www ji tati, aloeférox-Guinée, no Guinée winndirtee noon, inchallah, .com. Inchallah. Donc, on tigi waawi contact men e ɗiɗo fof. Kala konti humpa kadi, min humpitay mo, inchallah. On jaaraama. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Haray mi weltanike on, min jarni on fota. Yo Allahu subhanahu wa taala yoɓu on ko ɓuri e moƴƴude e njoddi. Haray tigi tigi on, on weltanaama. Haray ɗo, honno ɗe waawi ndaarde so tawi en heɓay hay si ko aaden gooto ma ɗiɗo, waawa noddude, fii en waawa humpitaade, humpondirde e jamaa on. Haray ko 622 83 46 46. Haray miɗo wiya on ko saɗi mooɗon, ko tooli mooɗon. Hay si ko ɓe ɗiɗo heɓuɗen, ma ɓuri ɗum, puisque jamaa on no weltana moƴƴa. Haray Alhaji en, min weltanike on. Yo Allahu subhanahu wa ta'ala on ɓeydan on neweende nden, o ɓeyda on maqaam, ɓeydana on maqaama on, o ɓeydana on wallugol no ñawndiron ɓayru musiɓɓe nawnuɓe ɓen no ɗuuɗi, jamaa on no nawni fota. Haray tigi tigi on, on eɓɓani onon kadi ɗo leydi Lagine ndin huunde labaande fii wallitagol no jamaa on ndikkira. Haray yo Allahu on sellinan en nawnuɓe ɓen fow, o danda ɓe nawnaali ɓen, o newnana en kañum kadi moƴƴereeji ɗin ɗi fow majji, o moƴƴinana en fiyakkuuji ɗin. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, hiɗo weltana, hiɗo jarna. Haray ko tooli mooɗon ka City FM. Haray ɗo weltana, ɗo jarna moƴƴa. Haray ko ni woniri programme ji ɗin. Haray min weltanike on normalement. Haray ko yo on anndu ɓe mawɓe men ɗo, hiɓe eɓɓani en ko kelɗi. Haray tigi tigi on, miɗo anndintina on, mi won ɗo e wolde ɗo on. Innde nden ko Mouhammad Julde Diallo, jibinande Bañal Labe. Haray henndorteeɗo on, numéro 664 33 06 56 e 628 08 87 07. Haray ɗo waawi noddude, wallindiren no janngiren, wallindiren no faamiren diina kan, wallindiren no moƴƴirana en ka aduna meɗen e ka laakira meɗen, e no heɓiren kadi cellal si tawi en ari nawnude. Yo Allah on sellinan en nawnuɓe julɓe. Allahumma amin. Inchallah. Naam. Joni, ko noon Cheikh Modou Julde, jazakumullahu anna khairan, leer o lanni, on yaafoto lande ɗen haa yeeso, inchallahu. Haray en weltanike Alhaji en ɗo. Naam. Alhaji Cheikh Diallo, fii ɗe lekkeele. Inchallah. Makirɗo noon kañum kadi leer o haray o waɗa yeeso. Inchallah. Lande ɗen, inchallah. Inchallah. Haray toujours ko min Mouhamadou Amine Ibn Abdoulaziz Ba, jibinaaɗo Kaytunte Ba Kubiya Labe, inchallah, ladduɗo Kulliyatu Dawa Usuluddin. Inchallah. Haray min kadi numéro an ko 622 21 11 98. Inchallah. Haray toujours ko wonno en feƴƴinande machine ji ɗin ko Kadiatou, kañum e Maymuna Camara, ko ɓee ɗo wonno en waɗde. Inchallah. Nantondiren, en weltanike ɓe moƴƴa. Haray, inchallah, toujours ko City FM 88.1. On jaaraama. Haray ko ɗum wonɗen jooni, haray en accay haa yontere hannde, inchallah. Inchallah. Haray en weltanike jamaa on fof. Inchallah. En torike ɓe, ɓe yaafo lande ɗen haa yeeso. Inchallah, yontere hannde, si Allah newni, naam, haray en préparé no ɓe lanndora moƴƴa, inchallah. Naam. Hara ɓe waaway lanndaade, naam, hara kadi honno si Alhaji en hettike ɓe seenike, naam, hara kamɓe tigi. Si Alhaji en hettike ɓe seenike, hara kamɓe tigi ɓe newnante, yo jamaa on lanndo ɓe. Inchallah. On tuma haray en waɗoyay ɗum ɗon, haray raɓɓindinay mawdu o, naam, hara fii no programme ji ɗin moƴƴira, inchallah. Jooni, jazakumullahu khairan. Haray en holliti ɗum jamaa on. Naam. Yo ɓe yaafo ko ɓe noddaali hannde ko. Naam, jooni. Inchallahu, haray prochainement, ɓe jonnete tan no ɓe noddira, inchallah. Jooni, haray heɗiiɓe, yo Allah yoɓ ɓe ko ɓuri moƴƴude. Amin, amin. Enen e arɓe ɗo, ɓe yo Allah yoɓ ɓe ko ɓuri moƴƴude. Inchallah. Waɗuɓe haa hejjen ɓe, yo Allah okkur ɓe no ɓe waɗa aduna e laakhira. Amin, amin. Moƴƴina haajuuji meɗen en fof. Amin. Yo Allah barke e Jom Radio on, amin, e directeur ɓen, e gollooɓe, e journaliste ɓen fof, yo Allah moƴƴin fii meɗen. Amin. Okkur en no waɗen aduna e laakhira. Amin. Yo junnu en duuɓi, moƴƴina en jikku, okka en baltane moƴƴe. Amin. Yeɗa en jannatu firdaus. Amin. Ya rabbi samawati wal ard. Amin. Allahu lanɗo gooto yoɓ on ko ɓuri moƴƴude. Amin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Amin. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wa alaikum.